Jam hiire moon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma beela hetto beela jamma beelaɓe mbi wona lacciri saño saaha guela ɗum noon en garti ha hande e yewtere wattinide fewrude e Darou Hammadou Soule Ka e nder deftere ñawore nde mawɗo men Bathia Ba. eɗen jarno hen dendagal bandiraɓe rewintonoɓe yewtere nde kadi ene kolliri hen jiyande mumen ene cembina en ene cusna en e nder ɗum ɗon noon kadi emin belti hen emin jarno on e ɗum ɗon tawno neɗɗo foof ne sohli wallede neɗɗo wonata bawɗo haalde walla labtude ɗemgal ha wasa fergitade wadde neɗɗo foof ne sohli wallede kadi ko batten ɗo henna ko wona mbawka ko karantagal tan nde tawno so goto foof jooɗima wi ene faada e goɗɗo o en jawata wadde nde tawno ko enen ndendi leñol ngol ko enen ndendi koye men e noon gollade ko yewtirta bandiraɓeɓe ko hunde wande fayida no fewi e siftinde kadi andunoɓe e andinde ɓe gandano wonde defte kewɗe badɗe fayida e fannuji kewɗi bindama e ɗemgal ngal nde noon ɗum ne foti bayinede ne foti saktede ha yimɓeɓe mbawa famde ko soomi e nder ɗen ɗon defte mbawa kadi ne naftorade ko woni hen ko daña ko janggi hen tawno sen ƴeewi nde ɗo deftere ñawore hakkude Hammadou Soule Ka e kawmum hakkude Hammadou Soule Ka kadi eto Dahanoto ma en paam hen tan ko heewi ma en janggu hen ko heewi sen ƴeewi kadi hakkude lawakoɓe Saare Farinkoɓe no poɗodiranno kadi to banggue gardigo goto foof ne wi ko kañum ardoto ko kañum heedi yesso eko nandi hen ɗum ɗon foof ma wod ko jangguɗen hen ma en paam tan wonde jiyanɗe joganoɗe hanki ɗe e jiyanɗe jogaɗe joni ɗe gona gotum nde noon hanki hande wona gotum ne serti nde noon ne moƴƴi mbawen ɓulnade hen ƴeewen no jarirɗen yeeso ko wonno hen caɗele e lor foof kadi ƴeewen woppude ɗum ƴeewen yadude e jamanu o noon ko musidɗo moon Hamidou Ndiaye ari waddude moon yewtere wattinide e Darou Hammadou Soule Ka e deftere ñawore nde mawɗo men Bathia Ba ɗum noon jaam hiire moon bandiraɓe Allah jarama on jarama joni noon garten koye jillu sukaɓeɓe arɗo Hammadou nelduno yo ja janggoy to jangguirde ɓiɓɓe lamɓe ko ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi ta balɗe fiyama wiyama wonde ɓi arɗo Hammadi kañum e ɓi ceerno Souleymany ina gara jillu to Saare Fari ko ɓoyata daw ko hawni ardi jillu Hammadi ina namdo hoore mum o heeɓi nelal ummorade chef de canton kono o ronki famde ardi jillu fonno wiyede kay ko ina garta to jeeno ina garta to gummino gati ma won hande duuɓi kewɗi koɓe mbayri wona tan Saare Fari kono kadi Fouta foof no worno kamɓe noon koɓe janggoynoɓe jangde tubakoɓe to jangguirde ɓiɓɓe lamɓe guila nden ɓe gartani ko joni de ɓe coynete te wiyamane kay ko addataɓe ko ko haaju tiɗɗo ko hunde mawde no fewi haaju o noon wona tan koko dillini leydi ndi kono kadi koko dillini heero Afrique foof e laamiɓe mum wiyama boom ko laamu Faray se yamiriɓe yooɓe garto diwan Fouta ko ɓuuri yawde yaccade ɓena keɓlo Soule Hammadi Ka e Racine Ibrahima Kane gonno ko Farayse ko toon ɓe jangganno guila ɓe nawa to jangguirde ɓiɓɓe lamɓe to Ndar ɓe tawa wonde ɓe beeli hakkillaji no fewi nde ɓoyno ɓe jawtina Dakaru caggal ɗum ɓe parna Farayse joni ɓe gasni jangde ma won hande duuɓi 6
Soule Hammadi Ka resi debbo Tubako. Racine Ibrahima Kane resi ɓalejo jibinaɗo to dunde wiyetende Martinique lamadi Faraysi. Joni eɓe mbiya wonde eɓe jogori wonde jagorɗe mawɗe e laamu Faraysi kesu pour ngu darnede ko boyata. Faraysi kadi ne fodaniɓe podoje mawɗe ɗo e leydi ndi. Haalullaji keewi no feewi. Ardo Hammadi heeɓi kadi nelal gongal ummoringal to commandant cercal gam tengtinde nelal gadanal ngal. O faami hen wonde sukaɓe ɓe gondi koye Faraysi e yidde hebde koye mumen. Ko haalleteno wonde leydi foof ma heeɓ hoore mum ina tengta. Mataw ko ɗum woni sababu jillu sukaɓe ɓe. Leydi foof jeeya hoore mum he ndaw ko hani. Ete sukaɓe wuuro daro hen darde mawde ɗum kay mataw o yeɗaka ɗum. O yenanama wonde so leydi ndi heeɓi hoore mum saare fari naaɓe jarentake hen caggal. So arɗo miijima leydi ndi ne heeɓa hoore mum tan welto no feewi. Joni wona yidde yiide ɓi ho wondi, o yiɗi ko tengtinde miijo makko ngo. O yiɗi ko yakare nde o joguino e neldude e sukaɓe makko e sukaɓe wodɓe to janguirde tubakoɓe nde tabira. So nden yakare tabiri sikki ala leydi ndi fewat. Saɗele yimɓeɓe tan ko wasde janggude, so janggama tan caɗele gasi. Te yimɓeɓe mbawa janggude gaga jangguɓe gardaki laamaki. Arɗo heeɓi kadi hunde hesere. Commandant cercal o ñohnimo wonde caggal jillu ngu ko kanko jogori filede chef de canton yagal e falde Saare Fari e ko taari ɗum. Arɗo fuɗɗima sikkitade tubakoɓe. Kanko o meeɗani miijade wonde chef de canton. O yiɗa mukko ina adda jibru hakkude Fuutankoɓe. O miiji joni wonko Faraysi e fewjata. Kanko boom omo miijorono ɗaccude laamu jangguɓe, ɗaccande ɗum jangguɓe. Omo miijirono wonde arɗoyagal ha ɗara koye makko, kono ɓeɗo tubakoɓe ina jiiɗi addude jibru e fitina hakkude makko e hoddiɓe makko. Kono hoto heeño, haalol Pulaar ene mbiya heññare ina adda weñare. Joni kay omo faadi jillu sukaɓe wuuro janggoynoɓe e yakaronoɓe. Arɗo Hammadi jaɓɓima ɓiyum. Oɗo ari ina loggodiri e debbo tubak, ina ɓorni comci tubakoɓe. Omo fawi kaske e hoore. Arɗo jippini ɓiyum kono ɓernde fuɗɗima ñawde. Nden on e debbo mum poftima fodde ñalawma kurɗo, arɗo noddimo. Nden ɓe teeli e nder suudu yewtirde arɗo. On wi ɓiyum e Soule mi heeɓi nelal laabi ɗiɗi. Gotal ummori koto chef de canton, gongal ngal koto commandant cercal. Kanji ɗiɗi foof noon haala majji ko goota. Ɗum woni wonde oɗon gara jillu te ko haaju tiɗɗo addata on. Soule Hammadi Soule fewniti jonde mum. O darni koppi ko jamma wonno. Omo ɓorni comci tubakoɓe lelorɗi. O ƴeewi bammakko fodde leƴƴande seeɗa. O wi oui papa, bon haaju o ko tiɗɗo no feewi, puisque haaju o ko haaju Faraysi. Haaju o wona tan ɗo e Sénégal kono ko dendagal leyɗele Afrique ɗe Faraysi wanno colonisé. Min jiiɗino arde ko ɓooyi papa pour haaju o, mais ko joni Allah hoddiri. Haaju o wona minen mbaɗatamo chargé yo kal ɗum e Fouta, mais il y a aussi woɓɓe nelaɓe banggueji goɗɗi. Sa yiiɗi mbiɗo wawi haalandemo haaju o guila joni, mais min jinno ko wadde meeting hakkude wuuro ngo foof, min kaala haaju o hakkude yimɓeɓe foof avec la présence du commandement du cercle et du chef de canton.
Sule Hammadi deƴƴi arɗo ƴeewi ɓiyum ko juuti ko on haalata ko fof o ronki fawtude guiɗe makko e on o gonɗinani ko nanata ko o kay mataw wona ɓiyiko aho makko oɗo kaalowo pular jilluɗo Farayse ala ɓiyiko kay mataw ko gostaɗo ɓernde nde ɓeydi ñawde o yiiɗi ummade o ɗacca ɗon on kono o hayri o haɓɓi ɓernde makko o felliti namdade foof arɗo Hammadi heɓɓiri wi eyyi joni ha joni noon ko woni Sule Hammadi Sule Ka jokki o wi bon papa haaju o seka majjani ko France waɗi en colonisé c'est à dire ko Farayse laami en ha joni majjani kadi les Français gaddini en gueɗe kewɗe guila e ɗemgal mabɓe ha e civilisation mabɓe ɓe guitti hen to woɗɗi no fewi bon après la deuxiéme guerre mondiale leyɗele kewɗe jiiɗi hebde indépendance c'est à dire bon mi anda no ɗum wiyete e pular eyyi ko yimɓe hewɓe jiiɗi les français jalta leydi mumen kota Farayse eyyi joni noon arɗo Hammadi namdi ɓiyum wondude e weltare mawde jeyde hoore mum ala ko ɓuuri ɗum welde Farayse naaɓe koto to jeeyno yimɓe laamo koye mumen ala mata ɗum koyɗol nden de artunoɓe to haare aduniyankore ɗimmere kaalino ko way noon kono on sikkuno ɗum wawa wonde bon joni noon Sule Hammadi natani jabade bammum le gouvernement français e gardugol général de Gaulle wi d' abord alay saago o waɗa référendum c'est à dire alay saago o sugno leyɗele Afrique suwawa noon ko ni yaari hebde indépendance totale walla heddade e less Farayse et faire la communauté française c'est à dire wonde gotum e Farayse d'ailleurs général de Gaulle ma wat tourné e leyɗele Afrique ko ɓoyata pour battre campagne pour le oui c'est à dire eyyi joni noon onon holko woni hen miijo mon e darde mon onon jangguɓe ɓeyde mbin bien papa c'est clair minen foof min kawri e wonde e less Farayse arɗo taaƴi haala ɓiyum haaɗimo jofnude futtinimo guite o wi ko mbiɗa ko wonde less Farayse mata kono ha ngaɓe écoute papa hayani mboɗo sikki a salarahu ɗum puisque galle o foof meeɗi wondude ko la France arɗo deƴƴi o ñippi guite makko e leydi konngol ɓiyi ko battinigol ngol memimo no fewi caggal hojomaji seeɗa o wi wondude e sunare mawde onon de on betti kam no fewi ni kay sa yi min gondino e Farayse ko wawnere ko ɓuurede doole wonno Farayse meeɗano sugnude min hakkude halfede jeyde hoore mum te so ɗum yawti neldirnomi on to jangguirde Farayse ko ha ndimɗi noon kono wona ha maccugagu e kalfade ɓeydo onon de on betti min so neɗɗo sugnama hakkude ndimagu e jiiyagu o suuɓima jiiyagu tawata ko timmani neɗɗo tawata ko neddagal makko ina ngakki non non papa hoto haaldu noon l'Afrique n'est pas encore mûre c'est à dire en cuwata o wawde jogade koye men c'est à dire c'est très tôt puccu ladde arɗo seki on natti hay wawde muñade haalaka an ko général de Gaulle ɓurma hande o ɓurma hande tan ko yidde leydi makko e wonde guenɗiyanke goɗɗum ala mormon wallahi ma on ñaawi ma dartol ñaawon onon fof ne kay arɗo Hammadi ɗacci ɓiyum ɗo jooɗino yalti fayi suudu makko on jamma o ɗanaki ha weeti Allah e mette e ɓernde huɓɓudi omo
miijo omo haalda belde omo wiya yakare en jortu kam boni e ɓeɗo kam goni aga Abdoulaye en anda ha gasna heddo e jiyago ɓeɗo kam nafata ɓeɗo bonni jikki leydi ndi jogorani moƴƴude so tawi ko ɓeɗo jangguɓe keedi yeeso ɓe jangguɓe e juuɗe tubakoɓe goni jasɓe kono noon mataw wuuri tan kono rufani mataw aroɓe caggal ɓeɗo walla aroɓe caggal tawa janggani e juuɗe tubakoɓe ma mbad feere keeɓa koye mumen moƴƴina leydi mumen ala foof de no wayata ɗum noon bandiraɓe ko ɗo Darol Hammadou Souleyka Gassi ko ɗo deftere ñawore gasiri deftere ñawore winduno ɗum ko mawɗo men Bathia Ba walla mbiya Housseyni Ba gorko mo Jama Alwali tarananno on ɗum ko musidɗo moon Hamidou Ndiaye gorko mo Horkoƴere noon Allah jarama on jarama kadi on ñagama hen yafuya e kala perguite bawɗo feñde hen